Jawale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on bismama e robindo jayndeji ɓurnodi tengtude subaka hande. Talata sapoi jeegom lewru juillet 2024 puɗɗortoɗen ko jaynde las ne wayno ɓe garti e kuccodiral e jandiyankoɓe hono kadon landa APR Alliance pour la République e gardugol porte parole mabɓe joguiɗo konngol on parti Seydou Gueye o arti tawi ko jabtade omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi caggal balɗe temedere nde waɗi e jappere leydi Sénégal. O arti noon e ko fatuno e wonande e toɓɓe kewɗe kono noon o arti e Amnesty France CFA e ko fatuno e appel à candidature o holliti ɗum ɗo de ne wayno yaadi e menali baali. Le quotidien ɓe garti e kuccodiral e jandiyankoɓe hono kaɗon landa Alliance pour la République porte parole kan landa Seydou Gueye o holliti ko balɗe temedere ɗe ganduɗa ko ɗe galda e wawnere kono kadi e haala kewko ɓe ganduɗa ko wonande Bassirou Diomaye Faye kam e gouvernement mum e yiɗo mo ganduɗa ko Thierno Bocoum o dañi betere mawde omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi kono kadi holliti tigui wona katando jappere leydi Sénégal. Jaynde Les Échos kamɓene ɓe garti e kaɗo landa Alliance pour la République yiide Seydou Gueye on mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi artino e fond politique o holliti noon kanko Seydou Gueye so tawi kanko Bassirou Diomaye Faye o tawan ɗon ko yete ko fond politique holto ƴettiɗen koppareje ɗo o wallitno goto e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe cellani kono noon ɓe garti e Thierno Bocoum mo ganduɗa kañumne waɗino kuccodiral mum e jandiyankoɓe artude bilan hoorejo leydi ndi balɗe temedere jappere leydi Sénégal o holliti ɓen ɓe ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko kolliti wona hattanɓe ɗowde laamu leydi Sénégal omo fade mabɓe beele ɓe mbawa tigui wadde démissionné. Besbi le jour kamɓene ɓe garti e kuccodiral e jandiyankoɓe tawi ko jaltal gadanal caggal balɗe temedere hono landa APR yalti e deƴƴere mum. Jaynde L'Observateur question d'oppositionnement lolli no fewi hono ɓeɗo ɗiɗo ɓe ganduɗa ko serendiɓe Bougane Gueye Dany kam e Thierno Bocoum kono noon ɓe garti e baccalauréat 2024 teskama kay kewal ɗin candidat kono noon ne teska kadi wadde faible to banggue taux de réussite wonande oɗo baccalauréat 2024. Jaynde Sud Quotidien ɓe garti e jaltugol landa APR caggal nde ɓe mbaɗi jonde ko kuccodiral e jandiyankoɓe ɓe garti noon e toɓɓe kewɗe hon mo ganduɗa ko porte parole de l'Alliance pour la République Seydou Gueye o holliti Bassirou Diomaye Faye kam e gouvernement mum ko faduno e mumen ko wona ɗum tigui woni ko yiya eɓe paada e mabɓe noon beele ɓe mbawa gollude tawi kadi ene yaadi e deƴƴere. Jaynde Enquête une bataille de positionnement lolli no fewi hono ɓeɗo ɓe ganduɗa ko serendiɓe ɗiɗo hono Bougane Gueye Dany kam e Thierno Bocoum. Jaynde Tribune ɓe garti e affaire des magistrats wonande ɗin magistrat ji ɗi ganduɗa ko teskonoɗi mbuñari e tuma nde leydi Sénégal wonno e sumgoji lefol laamu mo ganduɗa ko maître Doudou Wade ne wayno kankone o ubbiti tigui oɗon dossier e yiide Jaynde Tribune. Jaynde Source A ɓe garti e jaltal kaɗo landa APR e yiide Seydou Gueye joguiɗo konngol mabɓe holliti ko ɓesguji leydi Sénégal patno e kanko hoorejo leydi ndi ñande aleɗo ne wayno o artani e ɗen toɓɓe e yiide Thierno Bocoum noon Bassirou Diomaye Faye kam e gouvernement mum poti ko wadde démissionné beele ɓe mbawa wadde kadi sumgoji Ousmane Sonko arta wona président sibo kanko Bassirou Diomaye Faye ko président mo ganduɗa ko gonɗo e ɓuɓri Ousmane Sonko. Uddirten koye jaynde coftal ɓalli ne wayno jaynde Record waɗi namdal ko fatuno e favori Ballon d'Or ɓe ɓangini noon ɗiɗo joworaji ɓurɗi mantinde e oɗo saison ko wayno Bellingham, Vinicius, Rodri, Carvajal kam e Lamine Yamal ɓen ɓe ganduɗa ko mele mabɓe poɗɗo ƴettude oɗo Ballon d'Or mo saison 2024. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama e kettugol roɓindo jayndeji e oɗo talata sappo e jeegom lewru juillet adi men ko janggo so hawre welede Allah.